Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, kaaleten ko fulfulde laaɓnde, no fulɓe wiyatnoo jamaanu e jamanuuji e jamanooji. Jamaanu woni yonto hannde, ko e jamaanu men ngonɗen, ko e sa'a men ngonɗen. Jamanuuji woni ko ɓenni, woni mawɓe men hankin, ko gollotonoo. So wiyaama jamaanu, walla wiyen jamanooji, woni ko arata yeeso. Ce qu'on appelle français génération future. Aduna ko pelle pelle, e doɓɓe doɓɓe, e diƴƴe diƴƴe. E leydi ndi no sertiri ni, leydi Allah ndi no ndi certiri ni, ko noon yimɓe ɓe certiri, ko noon ngonkaaji ɗi certiri, ko noon ɓerɗe ɗe certiri, ko noon kadi nguruuji men, tewuuji men certiri. Yiyaa ɓe ko ɓaleeɓe, ɓe ko raneeɓe, ɓe ko woɗeeɓe, ɓe ko bookeeɓe, wiyen ɗum marron. E ɓiɗɗo pullo so wiyaama yo anndu hoore mum, ngol leñol ngol yi'oton hannde eno famɗina, leñol ngol annduɗaa eno tampina, leñol ngol nganndanɗaa hoore maa ngol, engol ɓuri ko wiyetee 100 millions habitants en Afrique. Hannde ɗen mbiyaa ko en 50 millions quelque. Wallahi ko tooñeede. Eɗen jogii noon ɓural ngal Allah hokki en, en njettiri ɗum Allah. Kono ɗen jogii kadi défaite ko en hokki ɗum hoore men. Mo kawni yeru. Ɓiɗɗo pullo. En jaɓaani hirande leñol ngol, gooto fof dartata tan kono wuuriri, haaju mum alaa e leñol ngol yaa yeeso. So ngurdam ma feewi, haaju ma alaa e bannda. So aan a dañi jawdi, a waawani hoore ma, goɗɗo o ko waawi wonde fof haaju ma alaa. Kono holko ɓuri welde aduna weli min ko mi pullo? So woni aan ka pullo, e nder aduna wuurɗa, woni leñol ma ngol, ngol safaani, ngol haaɗaani, ngol rijjaani, aan kay woni ka wuuraani. Sabu a wuuri ko leñol ma waraama, culture ma waraama, fina tawa ma waraama, ɗemngal ma ngal a suusaa ngal haalde. Aan wona aan, aan natti wuurde. Neɗɗo, tawde ko Allah feccu ma, o waɗu ma pullo ɓii pullo, wadde alaa ko wawɗa wonde haɓura ngu ɗo pulaagu. Min de, ni no kiriranmi fulɓe, ene yiɗiranmi fulɓe, ko hooram yinmi, sabu so wiyaama hannde fulɓe ɓuri fof, ma welam. So wiyaama fulɓe ene yooɗi, ma welam. So wiyaama fulɓe ene ɓuri, ma welam. So wiyaama fulɓe ko moƴƴuɓe, ma welam. Kala noon ko waɗa e leñol ngol ko faati e moƴƴere, ma welam. Kono kadi, kala ko waɗa e leñol ngol ko faati e bonande, mettat kam. Te kala ɓiɗɗo pullo joom barke malaaɗo, ko noon foti waade. Leñol men ngol ko añaangol gila ko wiyetee tuubakooɓe temps colonial. Fulɓe no tawee leyɗeele ɗe ngannduɗaa no wona leyɗeele 14 leydi to ɓiɓɓe fulɓe tawetee. Hay leydi wootiri alaa to fulɓe waɗa langue nationale 100% walla langue officielle. Woni ɗemngal men taw no haalee e capital, e ngal haalee e assemblée nationale, e haalee e joɗɗi ɗi kala walla birooji. Eɗen keewi de, eɗen janngi kadi. Kono noon, toujours enen mbiyeten tan ko ɗemngal men ngal alaa valeur. Te noon Afrique haaɗi feggere, ko fulɓe tan Allah hokki wonde leyɗeele 20 e ko fawi e nder Afrique. Ngal ɗemngal kay hono maggal waɗde important alaa. Importance ɗemngal ko ngal haalee partout. Kala nde nanɗaa ngal to njaaɗaa fof tana tawa ngal toon. Ko ngal ɗemngal waɗi important hono anglais. Anglais e arabe ko ɗe ɗeɗe tan foti waɗdeede e pulaar e nder aduna Allah o. Anglais, arabe, pulaar. Enen tan dañi ɗum e aduna Allah o. Kono mbela en keɓi ɗum, en heɓaani. Mbela en dañi ɗum, en dañaani. Tuubakooɓe naati Afrique. Ɓe tawi Afrique fop, leƴƴi Afrique fop, alaa leñol jogingol hakkilantaagal wawde naɓde Afrique dula so wonaa wiyeteeɓe fulɓe. Tuubakooɓe waɗi witto, ko wiyetee recherche. Ɓe tawi alaa leñol hulɓiningol Afrique haa hewti leñol fulɓe. Tuubakooɓe waɗi recherche, mbiyen ɓe waɗi witto, haa ɓe tawi alaa leñol wawngol okkude en développement ko wiyetee jawdi, so wonaa leñol wiyeteengol fulɓe. Tuubakooɓe ndaari e nder Afrique, wiyen ɓe waɗi recherche, ɓe tawi alaa leñol wawngol hawrindinde Afrique fof, yaara yeeso, gollo, daña, nanondira, yooɗa, yuɓɓa e dow nunɗal, e dow peewal, so wonaa leñol wiyeteengol Fulɓe. Tuubakooɓe ndaari Afrik fof, mbiye mbaɗi recherche, ɓe tawi alaa leñol ardotongol Afrik haa diine ka yooɗa, haa ka heewa semmbe, haa ka mawna, ka mawnine, so wonaa leñol wiyeteengol Fulɓe. Ko nden tuubakooɓe fewjani en. Nde ɓe fewjani en noon, leƴƴi ɓaleeji ɗi pop yaadi e maɓɓe. Wata Fulɓe ardo, wata Fulɓe yaato laamu, wata Fulɓe nanondir, peccen ɓe, mbaɗen ɓe peccon peccon, leyɗeele ɗe pecce, leydi fof yaada e seeɗa, ɓe famɗine doole. Ɗum ko golle tuubakooɓe. Ɓaleeɓe men ɗo hodduɗen ɓe noon, ɓaleeɓe men ɓe hodduɗen ɓe, ɓeen ƴetti haala ka, waɗi ko woni ɗo hannde ko, ko ɗum tagi leñol Fulɓe ngol dañi oɗo défaite. Ɗum woni gila ndema temps colonial jusqu'à présent, leñol men ngol jogiiɗo oɗo problème. On paami? Ko oɗo problème noon, ko o problème dogata hannde. Leñol men ngol noon, eɗen jaɓi kadi enen ne, eɗen fawa ɗeɗo kuule bonɗe, eɗen jaɓi ɗum. Wallay leñol Fulɓe famɗaani. So on anndi honto ngol leñol itta, e honto ngol wonno, e honto ngol woni hannde, e honto ngol ummino, e honto ngol fayi, on ngoyat. Ma woy junngo ma nano ngo haa heewa watta e ñaamo ngo. A anndat leñol ngol no moƴƴuno, e ngol feewno, e ngol Allah no hokki ngol pop. Kono noon, won ko woni ñaamde ngol ɗo leñol e oɗo aduna. Ngañaneendi, e haasidiyaagal, e kirameeje. Hol hiraaɓe Fulɓe? Ko hoddiiɓe men ɓe, ɓe kirata Fulɓe. Hol añuɓe Fulɓe? Woni e ɓeɗo wiyeteeɓe annasaara en, ɓe tuubakooɓe, ɓe yiɗa Fulɓe. Ɓeɗa noon ko wiyetee jalousie, kiram leƴƴi ɗi rewiri Fulɓe. So wiyama ceernaaɓe mawɗe, wiyee Pullo. So wiyama joom jawdi mawndi, wiyee Pullo. So wiyama joom hakkille timmuɗo, wiyee Pullo. So wiyama yoɗɗo, ɓe wiyee Pullo. So wiyama yontaaɗo, wiyee Pullo. Kala noon ko woni e aduna ko yooɗi to bannge ɓaleeɓe, ko Fulɓe woni dow. Welaaɗo o, mettaaɗo o, ko ni goonga o lewri. Wadde ɓe renndi kadi fof ɓe añiri en sababu ɗum ko jalousie, ɗum wiyetee kiram. Leƴƴi noon ko wiyetee tuubakooɓe annasaara en, ɓen ko ngañgu sababu nde diina Fulɓe, sababu nde ganndal Fulɓe, sababu nde wallude Fulɓe Afrik. Ɓeeɗo fotan añde enen hoddiiɓe men ɓe, sabu ko enen so en dañii ɓe dañii. Pullo so laamiima ma o nunɗu, sabu mo huli Allah. Pullo so laamike ma fewnu, sabu mo jogii hakkille. Pullo so laamike ma hollu en damal no nguurdeten, parce que Allah no hokki ɓe ko wiyetee hakkillaaji kerɗi, kono ɓe yiɗaa en. Ko ɗo leñol ngol jogii défaite. Jooni Pullo daroto hula wiide hono ko Pullo. Te aan o mo hulɗa o, aɗa ɓuri mo 100 par 100, fota ɓuri mo 90. 100 par 100, aɗa ɓuri mo 90. Aɗa hula noon wiide ka Pullo. Aɗa hula haalde ɗemngal ma. Aɗa hula hollude ngonka ma. Cey pulaagu. Ngol leñol, wallahi ko ngol leñol moƴƴi. Wallahi ko ngol leñol tigi Allah moƴƴini. Kono yo Allah faabo en Fulɓe. Kono e hannde eɗen kulɓini oɗo aduna. Ko wayno Mali, ko wayno Burkina Faso, ko wayno Niger, ko wayno leyɗeele goɗɗe haa heewi. Pullo suusa wiide Pullo ko Pullo ni. Ndaare ko wayno Guinée Conakry, Pullo so naata e armée ko ma o sansa yettoode. So ardi ko Bah, walla Bari, walla Diallo, seeraar ma ɓe nanna mo e l'État, walla o golla ko wiyetee e nder gouvernement e République guinéenne. Ƴeewe tan ɗum ɗo, banndiraaɓe. No hulɓini de. En nganndaa to paaɗen. Hannde ɗo to ngonɗen, Fulɓe. Wallahi, billahi, leñol ngol eno faayi. So annonna e jam tan, cikka aduna o fof ko jam woni. Kono woni Fulɓe ɓittuɓe hannde oɗo aduna. Ene hula wiide hay ko Fulɓe, ndeysaan. Mi ñaago noon Allah, mbeɗa du'ano leñol am. Yo Allah hokku on polgu laaɓtungu e oɗo aduna, taw ko Allah hokki en ɗum. Allah hokka en ɓural, laɓɓina en, njiɗondiren, enɗondiren, hormondiren, ngonen neɗɗo gooto, wonen neene gooto, baaba gooto, anniya gooto, yiɗde wootere. Gila laɓɗe won hakkunde men en, sabu en njiɗaaka. So en kaɓi e hoore men noon, ɓeyden ustaade. So en ustiima tan, feere men boni. Fulɓe, kettoɗe haalulaaji ɗi. So on heɗiima ɗiɗo e ɗeɗo jewte wayɗe ni, mbaɗane en partage ɗeɗo jewte, leñol ngol nano, faama, hetto, faama ko wona haaleede ko. Sabu ko haala hannde woni haala janngo. Wallahi ko haalte ɗo ko, plus tardement. So en paamaani, ma en paam. So en nanngondiraani, ma en nanngondiri. Ɗum noon, ça sera trop tard. Il est temps que le Fulɓe, gooto fof yiɗa banndum, gooto fof reggina banndum. Accen kala mo yiɗa en wata yiɗen ɗum. Alaa kulol, alaa gacce, alaa hersude. Kala mo yiɗa ma wata yiɗu yummum, wata yiɗu bammum, wata ndaar ɗum, wata anndu ko yahata e mum, wata yiɗ ɗum haa aduna gasa. Point. Alaa négociation, alaa funtondirde. Kala mo yiɗa pullo, añen ɗum haa tunen ɗum dawaaɗi. Kala mo welaaka Fulɓe, wata weleɗen ɗum, wata weleɗen diine mum. Njiɗen hoore men, teddinen hoore men. Pullo fof yiɗɗo pulaagu ɓamten fii mum dow. Pullo fof añɗo pulaagu aduɗen warde ɗum taw. Ɗo eɗen yahande goɗɗo, aduɗen pullo. Hono men, mo annduɗaa ko pullo hono ma o yiɗa pulaagu, on artuɗen haɓde. Heddiiɓe itta e sikke. Ɗum tan woni ko wasiytoomi leñol ngol. Ɗum noon, banndiraaɓe Fulɓe, yo Allah hokku en faamde, hokka en jaɓde, hokka en yiɗondirde, hokka en enɗondirde. Min woni Pullo Ba Pullo, ɓiɗɗo Pullo, jiɗɗo pulaagu, hormori pulaagu kadi, yiɗi pina tawa am, anndi cosaan e aada. Yo Allah hokku en jam, yo Allah hokku en ɓural, yo Allah reene en, reena diine men, yo Allah wallu en, walla ɓesnguli men. Ɗum noon, mi salmini, mi juurima ɓiɓɓe Fulɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kala heen goofol, min ñaagiima jaafol, sabu haala welaani weeɓaani. Min ñaaganii ko leñol ngol fof kuuɓal e kiɓal, jam Allah e ndeenka e kisal duumingal yo won e men aduna haa laakara. Assalamu aleykum.